TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten sayamin Fulɓe TV wari kam ɓamtawolde men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV tikkama ngam hanga hawta hoore men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV ɗon dari kode welna ɓerɗe men Fulɓe TV wari to men golle Fulɓe TV teddino yitina tawa men golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga jaajëf amoo ngeen am naka suba sant la tur bi Aliou Ñang waaw dëkk Lamine Kerewaan Lamine Kerewaan ñoo ñëw fii te Fulɓe TV moo ñëwoon fii si Darali Abuko bi fii nii ndax xam ne julli baa ngi jege so nag yi ak xar yi ak béy yi loolu daal léegi loolu mooy nekk yëpp so ñu ñëw fii ne ñu ne ñu xool leen seet si leen ñu mën a waxtaan si affaire yi seen condition bi fii nii si daral bi fii nii so yow loolu la nga day jaay. man dama day jaay nag yooyu gis nii yëpp sa gannaaw yi nii yëpp maa ko moom waaye lu may fees bu wax mooy ngooñ buñ dee jaayee nag yi dafa overseer buñ dee foog ne comme price yi nag yi rek ñoo seer duñ dee dundalee nag yi fii nii moo overseer ba pare tamit Gambien bi tamit mënuñoo xelal luñ foog ñu ne jaaykat yaa ko seeral fekk jaaykat yi seeraluñ ko te lii mu ngi jar saako bu nekk $1,000 which you know time boobu 400 lañ ko doon jëndee waa tey ñu ngi ko jaayee $1,000 ñeneen yaa ngi ko jaayee $1,200 soo léegi soo amee benn nag nga war a faa teg $1,000 soo ko jaayee 55 ñu ne la borom nag bi seeral na affaire yi fekk affaire yi noo ko dee jëndee ak noo ko dee amee moo gën a seer soo leen dee bëgg a try comme businessman bi ñu nekkee fii nii ñu ñaan yàlla ne CFA bi nuñ ko nekk di dawalee nii ñu wàccee ko tuuti CFA bi tamit gën naa seeral suñ bagage yi fii nii parce que ñun Gambia fii nii amuñ fii nag yu bëri yu nga xamante ne dañu mun a saaf Gambia bi yëpp Gambia dañu dem Sénégal pour jëlee nag ba Mali waaye Gambia fii nii rek amuñ CFA te ñun foog ñu dem Sénégal dem jënd fa nag yi war a koo ñëw business fii nii te ñun Gambien dalasi bi fii du dem ba Sénégal war a ko faa jëndee nag yi lu ñu woo jàppale mooy CFA bi nag tey mu ngi overseer koo dégg CFA baa ngi seer loo tax nag yi gën a seer tamit waaye du dara nag CFA bi nu mu métier ak nu mu nekkee Gambia bi nowadays dafa over métier pooman bi du mun a avoid pour jënd xarit tabax si te we are all war nañoo nekk equal ase ñun yëpp benn Gambien bi lañ yow soo reyee xar war naa rey xar soo reyee nag war naa rey nag waaye waruma rey xar ba pare kii dem fole pese yàppa loolu is on done in Gambia here man su ma reyee xar bëgg naa ene yow nga rey xar kii mu rey xar kale mu rey xar ñun yëpp ñu kontaan ase tabax si la parce que yàlla la ñu utal la ñu xaalis so lii benn fan la dañ war a jàppale ne ñun Gambien ni neen ñu ñaan Mr President Adama Barrow mu wàññi ñu CFA bi dafa overseer ñun businessman yi loolu lañ bëgg ngeen wàññi ñu CFA bi wàññi ñu bagage yi bam yomba bu boobaa nag Gambien bi yëpp mën a enjoy tabaski benn fan rek la ku nekk bëgg naa rey famille am bi enjoy happy tabaski so we need it. wax nga fi affaire ngooñ bi nga ne ngooñ bi def dee seer. ngooñ bi daf dee seer te ngooñ bi. def dee seer léegi xar nag yi xanaa mun nga ñu wax fan nga ko jël. nag yi dama leen day jëlee Sare Bojo ñu ne ma leen day jëlee Bambeen is close to Sénégal loolu biir Sénégal la nekk te soo ko dee xool tamit suñu jugee koo Bambeen transportation bi daf dee overseer ak ñun waaye benn na nga war a ko jëndee Bambeen 50,000 balaa nga àgg Gambie fii nga war a koo fayal $4,000 yi dafa métti te CFA lañ ko day jëndee suñ ñëwee fii suñ ne benn nag bu ñu jëndee $50,000 dañ ko jaay 75 ñu ne July ñu ngi defal lu nga xam ne lu seer waaye CFA baa ngi métti so ñun tamit bëgg nañ ñu nga xamante ne Mr President di head of state mu jàppale ñu CFA bi mun a ñu wàññil tuuti su boobaa nag business bi mun a increase nga xam ne man su ma reyee xar tabaski yow da ngaa rey kii dafa rey kale dafa rey waaye waruma rey xari tabaski ba pare su ma nee boobu dem jënd yàppa wala mu peese yàppa wala ma ko sàmmal sàmm bu ndaw di ko jox loolu rafetu pour tabaski. seen business bi fii nii am client yi ndax xam ne fii moom nax la ñu ne dañ dee wax ne xar yi ñoo dee gën a jar ñu ne di wax ne xar yi ñoo gën a yomb so as yow lii mooy sa business jaay nag so yow noo dee gisee fii sa business bi nii client yi. waaw business bi alhamdulilah parce que léegi-léeg ma de am saganduma tey suba sax may am benn client bu nga xam ne dafa amee 35,000 mu dugal si biiri nag yi biiri xar yi fii nii mënut a am xar mu ñëw ma dajee moom si bunda bi fii nii mu overstart ma laajte ko lan moo nekk problème mu ne ma waaye amee 35,000 dugal naa si biiri xar yi waaye mënuma am xar bu ma la 40,000 ma de 45 so ba ma ñëw si nag yi ma xool kan laay complot ñu jënd benn nag ñu séddoo ko entreprise te su nekkee loolu tamit Gambia war nañoo def loolu nga amee $35,000 yi Gambia fii nii nekkul foreign currency sa dëkka
nga dugga pour jënd ñu ne la amuloo loolu tamit dafa disgrace ci biir dëkk bu nga xam ne benn fan nañu uti tabaski yàlla rek lañ ko defal ne ko pour ñëpp de tabaski kenn rek la mooy yàlla nit lañu war a rendi waaye yàlla woo may ñu xar pour ñu rendi ko so war nañu increase affaire ci mu gën a métti ñun yëpp benn lañ fii nii rich man bi poor man bi we are all equal to one God so waru maa rey xar kii mu rey béy léegi nag ma dee overstock nag nit ku war a amee 35000 duga si xari wala 25000 nga duga si xari ñun ne xar mënut a am wala ñu la tànnal i doomi xar di la wax 25000 bro Gambia bi dafa ofan so léegi yow depuis nga ne kooku noonu ngeen tasi si Johnson fii nii mu explain la everything so si 35000 boobu noonu yow léegi yow la mooy sa réaction dafa ñëwoon fii nga dimbale ko la suma réaction moo nekk bu ma ko waxee loolu daf ma ne léegi nañ dem su nekkee mun nga maa jàppale ifin su ma amee nag $50,000 wala 45 naa mun a am nag mu ne ko waaw loolu di nga ko mun a am su boobaa si lañ waxante bañ d'accord mu jël suma number mu ne gannaaw ëllëg dafa war a ñëw fii parce que tey maa ngi am ñu arrival yu nga xam ne ñu yëg ko biiri Saare Bojo dañu wàcca si fii nii tey la luuma Saare Bojo tey talaata ñu ngi si luuma bi waaw balaa ñuy wax 6 7 fekk nag yi wàcce nañ fii loolu laa ko promis ma ko gannaaw ëllëg su fi ñëwee dafa am nag 40 wala mu am nag 35 parce que man Gambian la bëgg naa man su ma reyee xar suma every Gambian ñu rey xar su ma reyee nag suma mbokki Gambian yëpp ñu rey nag bëgguma rey xar suma mbokki Gambian di peese yàppa man bëgguma loolu ma nekkuma Gambian boobu noonu ok so like yow wax nga ne affaire yi sa nax yi bii nii comme ay 75 def fa day am fii nii xaw ma daa wax nga loolu wala waaye léegi ok so what is the comme ban price moo gën a yomba fii nii man suma price bu gën a yomba 50000 la commencé 50000 dem si kaw loolu la suma price fi commencé comme soo ko xoolee yii nii maa ngi ko jaayee fi 65000 yële maa ngi ko jaayee 55000 yii maa ngi ko jaayee fi 95000 yii nii ak waxaale 95 ak yii nii yëpp 95 laa ko nekk di jaayee fii nii ak waxaale waaw. so léegi fii ndox bi nu dee lekkal fii nii naan fii nii because wax nga ne ngooñ bi dafa seer what about ndox bi nag moom. ndox bi tamit dama de ñaan yàlla suñ manager bi ku nekk fii nii Moussa Ndiaye ñu ngi ko moom moo nekk président yi dalal bi fii maa ngi ko ñaanal yàlla yal na ko yàlla may kanam may ko wérgu yaram ak mujjantal bu rafet bëgg naa moom tamit mu jàppale ñu si boo xoolee fii nii parce que jurin bàyyi tabax si dañ dee oversona si ndox yi fii nii benn taab mu nekk taab bari na le moo dee nekk di isi fi ndox si whole abattoir waaye bëggoon nañ ko ñaanal nañ ko tamit su nekkee am na kattan am na power mu jàppale ñu gasal ñu i boxol yu bëri nga xam ne événement bi su jotee FT Jula dafa nekk place mu am ndox to loolu tamit daf ñu dee oversonal tamit plus tamit sécurité bi bu nekk fii nii tamit bëgg nañu increase ñu tamit sécurité yu nga xam ne ñu ngi si daral bi fi ñu ngi ko liggéey su nekkee 5 la bëgg nañu am 100 wala 200 yu nga xam ne every businessman bu ñëw fii du jooy du wax Gambie ñëw naa fii ba pare suma alal kasara na fii bëgg naa every businessman ku ñëw Gambie fii na nga xam ne ñun de benn lañ fii nii no matter how Sénégal Mali Guinée Bissau Gambie nga ñëw ñun de benn lañ fii nii soo fi itee sa business soo fi war a génn da nga ko war a am fii nii so wax nga mbiri sécurité bi ñu bari wax na mbiri sécurité bi si waxtaan bi noonu xanaa sécurité bi fii nii dafa amul wala dafa bari dafa ndaw waaw sécurité buñ fi am doyul ñu fii nii comme sécurité buñ fi am daral bi fële soo ko xoolee si daral yi xari am nañ foofu maybe 3 sécurité wala 4 fii nii am nañ fi 5 waaye soo ko xoolee si whole abattoir bi fii nii 5 sécurité mënuñu fii satit 5 war nañu am more than 10 to 20 sécurité yu nga xamante ne ñu ne nañ fi dee complain suma nag dem na wala suma xar dem na wala suma lii dem na loolu fa lañ ko dee wéree si sécurité suñ fi bodee yeneen réer yu ndaw yi duñ ko fi mën a gis so da ngaa ca bari sajakati ak defkat yu bon yëpp dañu escape dañuy daw so bëgg nañ moo sécurité fii nii nag jurin bàyyi tabax si lañ nekk fii nii bëgguñ kenn mu ñëw fii nga jooy di wate sa alal yaaxu na Gambia fii nii bëgg nañ every businessman bu ñëw Gambia fii nii na nga génn nga kontaan next year nga dawale su nekkee am nga partnership sax da nga ko dawale Gambia fii nga ñëw nga ne ko Gambia lañ over cool so ban last message nga amal sa client yow ku jaay seetaan fii nii waaw man sama client ñu ma nekk di ma xoolaan fii nii man la Aliou dëkk Lamen Kerewan soo lay ñëwee fii ma ngi leen amal fii big promotion Gambian bu ñëw first Gambian bu ñëw nag 45000 la laa jaayee second Gambian bu ñëw nag 50000 la laa jaayee bii nag ma ngi ko teg promotion every Gambian bu njëkk a ñëw mu fekk si bii nii fii nii bii maa ngi ko jaayee 85000 90000 la ko doon jaayee waaye promotion la ku fi njëkk a accès 85 la ko jaayee bii promotion la mu ngi ne for every Gambian ku fi njëkk a accès rek 90 la ko doon jaayee waaye 85 la ko jaayee waaw loolu la am suma mbokki Gambian ne maa ngi nii Sij bro jaajëf jërëjëf waay thank you man respect ok assalamu alaikum musidɗo a jarama mawɗo jarama salminama inde ma nde yettode ma min ko Birom Ba Birom Ba han ko fulɓe TV arnoɗo ɗo daral ɗo yewtude e moɗon ɓay julde nde ɓattima ni e hakkude nayyi en e baali en e beyi en ni hakkude yeygol e sotgol woɓɓe bona ɓawotoɓe mbiya
abuko naɓe ceeri walla han nagge seeri walla han mbaalu seeri to ɓe ganda ko won toon so min mbi hannde min mbaɗan ɗo han to min ngara ɗo min jiida e moɗon so an ko hoɗum jeeyata ɗo min ko nayi jeeyanmi ɗo eyyi mi yaha ladde to mi sooda mi adda every week komi jaha mi yaha Saare Bojo simi ippima ɗon mi yaha Bureng mi sarsa mi sooda mi adda eyyi kono an nayi maɗi fof ko Gambia ɗo keɓataɗi nayam ɗi fof ko Gambia ɗo keɓatmi ɗi mi yaltata mi yahata Sénégal nayam ɗi fof ko Gambia ɗo keɓatmi kono way tan noon anda CFA o sergol mum walla no mbiɗa andi CFA o sergol mum parce que hannde sa yi ɓe mbiya nayi ɗi ko Sénégal immorta joni danaka happudere on fof nayi ɗi ko Sénégal immorta peut être que luumo Saare Bojo danaka ko frontiére woni a faami so nayi ɗi fof heede Casamance ɗi immorta so CFA o si séri tampina yimɓe no beteno wona seeɗa te wadde gi Yallah hikka mom affaire o na muusi na yurmini parce que nayi ɗi joni darɗan Gambia ɗo nayi ɗi fof ko heede ñaaminoto ɗi ɓoori herdu a faami te nayi ɗi o time ɗo ɗi manque no beteno wona seeɗa a yahat luumo ta a wawata addu pour jeeyaɗo o waɗi affaire muɗum séri ko duuɓi jelu walla ko tum ko ɓooyi ɗo seeɗa walla eyyi min mbiɗa duuɓi 17 hikka ɗo duuɓi 17 eyyi min ko naggue rek woni business am mi yeyta mbaalo mi yeyta ɗumanin eyyi kono nayi ɗi no wannoni joni ɗo no wayno nayi ɗi manqui Gambia ɗo par ce que nayi ɗi joni toppoto ɗi ngala toppoto hikka rek ko maayi ko naggue heede ñamina Allah andi no ɗum foti min komi ñaminannajo eyyi ɗimmo kadi yimɓeɓe Gambia joni ɓe ponkani gaynaka nobbete a yiyat bama jogoɗo nayyi a faami hono min oddiranmi min babam ɗo jogui nayyi a faami eyyi kono pour yaagol am ladde ko probléme nayyi ɗi a yiyat sika hikka ceeɗu ngu nayyi ɗi tampi nobbete eyyi nayyi kewɗi maayi peut être que toppoto maaji ɓe paare hamga dunda o ndiyam na waɗa probléme eyyi because nayyi ɗi so yeehi ha ceeɗu hewɗi kumetake so ɗi jahare ladde to ɗumanina ɗi ñaama ɗi ngara so a yiyat nga ɗumani ɗo na muusi dal ɓe paare toppoto na heddi parce que Gambia ɗo si a laari feccere nde foof nayyi ɗi ko Sénégal ɗi garata so CFA o na seeri ha ɓurti a yiyat Sénégal na ɓe coodat toon naggue ɓe gara si ɓe calkini CFA ko ɓe jeeytanga haala ɓe gullat julana ɓe gullananma sa mi heɓani CFA o na seeri so CFA o no montirtani de nayyi ɗi kadi ko noon montirta parce que right now ɗo Gambia ɗo nayyi ɗi ko manqueɗi événement oya kadi ko noon wayno lewru korkandu nayyi ɗi ɗumanina to kono guili événement ha joni nayyi ɗi na manqui nayyi ɗi jaltani so ɗum foof ko wallo gaynaka to heddi parce que ladde to sukaɓe joni ɓe jaɓata aynude a famte naggue no hen mi tawa kay parce que naggue hande nogue hariri foof ko noon gue jifnirta naggue si harma dega hitande nde foof gue wawi jibinde parce que singue jifni hikka lebbi jeegom singue haari gue rewete so ɗum foof ko gaynaka anakoɓe ɓe poti walloɓe darane leydi ndi nayyi ɗi jibina leydi ndi heewa nayyi so ko ɗum woni affaire o yoɓe mballu aynakoɓe si ɓe balliɓe rek a yiyat affaire o samorat seeɗa parce que ɗum bon gaynaka si moƴƴi nayyi ɗi jibinat te nayyi ɗi si jibini rek yeeyete ayi affaire o arat eyyi pour wallu gaynaka ka dal toon na manqui seeɗa ɗum waɗi nayyi ɗi manqui joni sa hakkude ɗo jeergol ɗo daral moɗon ɗo sa jiito woɓɓe mbiyama wondema toon comme gooƴe ɗe ko probléme so woɓɓe mbiyama ndiyam ɗon ko probléme woɓɓe mbiyama ala ɗo ko ni hen ni so an noon an ɗo molngol daral mon nayyi ɗo ko hono sicorti ɗo o e ñamete oɗo wayi heeɗi muminteji ɗum kadi ko gonga andi hitande so wowanno gooƴe si ari ha o time ɗo ni sa ɗe ɗeɓa serde seeɗa kono geeƴo hikka koko manqui ladde to hono min o foof min ko ladde to ɓuranmi sodde mi sodat mi ara mi wancina mi walnaga mbiɗo ñammina seeɗa kono ladde to o time ɗo ɗum jekki rek ɗum ɓeydi deɓene ko 800 ɓe jeyta 700 800 lele keeɓa jeeyoɗoma 600 kono gay si ɓe gaddi gay 1000 dalasi ɓe goni yeyde o time ɗo 1000 dalasi ha 1002 gooƴe ɗe dal affaire o koko manqui ndemal ngal ne eyyi hikka gooƴe kewani parce que remgol ngol e ndemal ngal hikka e forani a faami gooƴe kewani hunde noon so hewani tan ma seera eyyi peut être kamɓe hoore mabɓe gandi joni gooƴe hewani ko ɗum waɗi ɓe cerni gooƴe ɗe ɓe ƴekki gooƴe ɗe ɓe teguiɗe to dow 1000 dalasi joni misal min mi yaha mi soodoya kolƴe sappo mi ara miɗa yeeya a faami sooda sakuji kolƴe sappo ɗe ñande foof ɗe mbawi ñam sakuji ɗi 2000 dalasi a faami ɗum kadi na ɓeyda serde affaire o a faami joni sa calcule ɗo naggue singue heeɓi ɗo 1 week rek gue wawi lappu sakuji 3 gooƴe walla 4 ɗum ko heede 4000 dalasi no ɓoyta ɗo foof ko noon ñamirta no ɓoyta ɗo foof ko noon ñamirta par exemple ma okkade ɗi ñaama so hono jiruɗa ɗo noon client ji maɗa ɗi client ji ɗi ɗo ko hikka
hikka no wayni e ñagaro no wano sorry hikka e rowani no waano noon ko hono jiiruɗa ɗo wattu ɗo condition o ɗo ni wanduma ko affaire client ɓe moɗon ɓe client ji ɗi de affaire o wayno ni hitande kala na ɓeyda ustade client ji ɗi eyyi because joni yimɓe ɓe hamga nayi nagge na seeri joni nagge wote ɗi jaranno ɗi joni nogas e jeegom nogas e jeeɗiɗi ɓe mbiyama 45 53 a faami a yiyanno sa yimɓe ɓe gona mboolo yimɓe sappo ni yimɓe jowi yimɓe nogas ɓe gara ɓe mbaɗa ɗo groupe ɓe mbiya koɓe palas rendude ɓe cooda nagge ɓe kirsangue ɗo ɓe peccodira goto kala heeɓa ko nawani famille mum on hayɗi duuɓi sa ɗum usti because nawani yimɓe ɓe min mi anda ko hono programme o wayi kono yimɓe nawani dal ɓe yetta Diallo dal ko ɗum jiiɗa ɓe jetta Diallo kay man anna mbaɗani caali non mi nani eɗa mi anda yimɓe no mbayi affaire o dal mawɗo pour mi haalnama gonga ɗo no wayno affaire o na arana ɓeyda musde dal perga nayi ɗi na ceera e gaari joni lum bon ɗi duuɓi tatiji joni a waɗi heɓdude 40 ɓolo hay ladde to ɗi duuɓi tatiji ɗi gandanma yeytono 27 26 30 si séri ladde to anne gara mbaɗa fere mama 1005 2000 si a ari jeeya 34 35 keeɓa 2000 2005 affaire o ɗum wonɗo kono dal ɗi duuɓi nayyi tatiji joni a wawaɗi heɓirde ladde to fotti ɓolo 40 ɓolo a waɗi ɗum mbaɗa 42 43 mbaɗa passe kadi ara daro na ñama gooƴe ñamanama sakuji ɗiɗi tati ɗum foof no musna business o kono affaire o foof noon ko ladde to woni eyyi si toon weeɓi rek ga weeɓat ni cikkuɗa ɗon noon ko weɓirta ko ɗum takata ha to ladde to weeɓa seeɗa ko affaire ko ɗum si addata ɗum ɗon cikkuɗa ladde to na weeɓa ko yimɓeɓe ballata aynakoɓe ɓe he ndemoɓe ɓe rek yimɓe koɓe mon moni laamu ngu rek foti min wallude he aynakoɓe ɓe he ndemoɓe ɓe ngu daro ngu walla minenne kadi min mbawa aynude nayi amen ɗi a yiyat ɗo joni o time ɗo ni ngu ceeɗu ni nayi ɗi kewɗi ngala kattan par ce que laddere nde ladde hewde suumi a faami ɗi ngala ko ɗi ñamoyta goɗɗo ɗi jahat anandi minen ñamina na waɗi faro ɗi jahat faroto ɗi lofo toon ngala kattan si wona faro ɗi ñamata a faami ladde nde foof no suumi ɓe pare ndiyam ɗam na manka ɗum foof hamga ladde to no foti wallede joni an ko ɗum keɓɗa ɗo ko jewtanɗa laamu ngu ɗo ɓe laaroɓe ma ɓe ɗo ɓe foof laamu ngu mbiɗo toro yoɓe mbat feere ɓe mballa aynakoɓe ɓe he ndemoɓe ɓe eyyi pega hunde nde dartinɗan ɗum foof ko toon eyyi pega hikka affaire o no wayni goƴƴe ɗe no ceeririni ɗum ko he remgol to parce que hunde si manqui rek seerat so ko ɗum mballa min jamano si foti ɓe mballa engrais ɓe mballa awdi hamga a yiyat toon woɗɓe ɓe jiiɗa remde ta matériel o kadi na manqui comme suma sar wini woɗɓe ɓe jiiɗa remde ta matériel o na manqui aɗa yaa aɗa wallodira he goɗɗo ɗum foof eyyi non min eyyi mi heeɓi debbo eyyi eyyi a heeɓi debbo so a yiyat woɗɓe jiiɗat remde affaire o na manquanaɓe matériel ji ɗi a faami ɗum foof laamu ngu na foti hen darade pour affaire o na yaari yeeso par ce que hande min simi yiiɗi remde mi ala puccu mi ala saret walla mbiɗa jogui puccu mi ala saret yimɓe goɗɓe no mbawi wallodire a faami walla mi ala machine ni komi yaha mi luɓoto machine aɗa andi ngu ndungu am ngu sirenaki tan ngu wona yetta ndungu yetta Diallo so on woni probléme oɗo joni hono keɓanɗa ɗo client ji maɗa daroɓe ma ɗo e wattere ɗo fi affaire biyaɓe comme nayyi maɗa ɗi gaari ɗo ko hoɗum keɓanɗa ko kalanta client ji ɗi mbiɗa heɓani min kay sara nde nawawi mbiɗa heewi hen client ji aroɓe par ce que mi ɓooyi ɗo wona hande mi yiyat ɗo ɓe gandanɗama ta dole yettaki min darno min bandu par ce que min komi Gambien a faami so ko mbiyanmi ɓeɗa yoɓe gaari hikka mbiɗon ɗo ko nayi ɗi noon na ceeri de siɓe gaari yoɓe gaddoro kalis a faami eyyi nayi ɗi ɗo nayi ɗi hikka na ceeri ha ɓurti na ceeri hay minen jahoɓe ladde to a yahat goɗɗe sa a heɓata ko jiɗɗa ko a artirat kalis cooda seeɗa gartira kalis ɗum foof ko mankugol nayigol tampini yimɓeɓe e CFA ceerɗo o kadi eyyi so ok jarama maɗo assalamu aleykum bawan salminama min salmitike inde ma nde yettode inde Abdoul Malik Diallo Abdoul Malik Diallo Latrikunda nam Abdoul Malik Diallo ko minen hannde arno ɗo Fulɓe TV ɗo daral ɗo nam ay ɓay julde nden ɓattike joni haray programme ji julde nden fi lahiya on ɗo ko ɗum woni yimɓe woni ɗo dogande ni haray o min arno ɗo tun hannde min lando on onon kane hono watton ɗo manage condition ji monon ɗi no woniri ɗo ko honɗum yeeton ɗo ko mi yeyata ɗo minen ko nayyi yeeton ɗo eyyi nayyi mi yeyata ɗo duuɓi jeliɗon ɗo ɗo min woni ɗo joni hedde duuɓi 60 de minen min ɓooyi ɗo de ok joni on ɗo hannde ɗo ngal daral ɗo ni ko honɗum woni ɗo ko ngal daral ɗo wonno caɗele amen ko ndiyam min heeɓi ndiyam ɗe balɗe bon caɗele amen ko CFA o
simin sodoyi min ari min watti ɗum e dalasi simin ari min soodi hande simin soodi hande guluuji 2 min ara min tawa ɓeydike mbunno gay bénéfice on yara ɗon eyyi bénéfice on yara non kono ili fo tan min adda sabu business sa wowi ɗum accatako ko ma waɗa ɗum tan awa golle ɗen no satti moƴƴa e wona fere ka laawi woni probléme on ko fere beccugol yaha sodoya Sénégali adda ɗo ko ɗum woni probléme wona ka dammi wona ka nayi onon ɗimon nayi ko honto ittoɗon ɗi ko Gambie ka ko ɗin ɗo kamin ittaɗi ko Sénégal eyyi Sénégal hedde Bambey Birkilani hedde Tamba ha Missira eyyi sabu ɗe balɗe joni hari min yaha Mali kono joni Mali natti yaade min yata ton joni kon ɗum ton no waɗi garaw e fof en andi ɗum ton no waɗi garaw ɗe balɗe ton wela yaade ɗe balɗe joni ɗo haray o yi ɓayi ɗo ko nayi won ɗon yeede ɗo ɓawi ɗon ko probléme ndiyam hemna ɗon ɗo ok on heeɓi ɗo joni ndiyam gooƴe ɗe noon he hande sécurité on kadi ɗo gooƴe ɗe suuma e ko daroto hari ɗo saku gooƴe ko 500 kawon ɗo saku gooƴe ko mbuuɗi wulure eyyo saku saño hari ko wulure e 200 kawon ɗo saku saño ko wulure 700 ɗum fof sa addi nayi sa waɗi fere on acce ko yi a tawayno satti acce ko yi sefa on a watti hen tawno satti ɗen golle men wondi hande ko ɓuri men ɓittinde ɗo tigi on go ko beccugol yahangol ɗon no satti billahi hiɗi waali hoore amen pab yalto ya soodoya adda yeyta ga hiɗi waali hoore mum fab wallahi ko ɗon tan woni caɗele ɗen caɗele ɗon no tampini men seeɗa client jimoɗon ɗin no marsement on ko wano sa daari rowane ne hikka ko honno ɗum woniri noon clientiji amen ɗi marsement on hikka e rowani time marsement on fof andi no waɗi time uji ɗin fof no yaadi fewno ɗo si a addi yeygol ngol ko sattini ɗum ko ceku a cekay si yeeya a cekay goɗɗum ha hibba gooƴe balɗe 2 tati balɗe 4 yontere tawa a gayni bénéfice ko woni heɓade kon ka nayi fas sabu ko ɗi ñamata kon no seeri on probléme men wondi tigi fere on ɗuuɗi fere on no tiiɗi wallahi joni hara an ko honɗum joguiɗa ɗo ko yewtuɗa fi laamu ngun ko ɓe wallitoro on hono fi o programme ɗi programme ji wonɗo ɓay ko ɗum woni business moɗon duuɓi 60 programme uji ɗo meɗen andi minen komin wata wolde ɗo ko hunde wotere pet walla 2 ko ɗum waɗi ayi becceti ɗin no tampini men ga leydi ɗo beccugol yahangol no tiiɗi sa yahi a arti ata e ɓeydike sa yahi a arti ata e ɓeydike sa becci guluuji 2 sa arti ata e ɓeydike mbuɗ nogay walla mbuɗ 50 ɗon kadi CFA dal ko on ɓuri ɓittinde sabu kala ko men soodoy si men cekki CFA on min taway ko men yanuɓe kono on tigi wata accude par ce que ko ɗum woni business ɗon ko ɗum tawi ko ɗum konti ko ɗum jokki kadi woɓɓe noon ɓe wiya hiɗon seeri ana ɓe ma heɓɓe hande hikka nagge memota ko mbaalu memota ko mbeya memota ko kon ɗum heɓɗon ko time on noon way noon wona Gambie ɗo tun wona Sénégal tun ko aduna on fof o time ɗo ayiyay yimɓe ɓe ayiyay julaɓe nayi iwa lagine ara direct ha Sare Bodio ɗo Gambie ɗo sodugol ayiyay ɓe iwa Ziguinchor ɓe ya Birkilani toon men fotti e Dimasi ayiyay ɓe iwa Ziguinchor ɓe ya Bambey ɗum ko Dakar par ce que ko 1000 francs Bambey Dakar ɓe yaha minen kadi min iwa ɗo men ya men fotta e mabɓe ɗum wona poɗodiro andi affaire on ko ma seera miɗo faala ya faala affaire on ma seera de ɗum woni golle ɗen laamu gon kay caɗele fi wano lawol ni sa sarsi walla ɗumani min mi yaalen caɗele mi yaalen caɗele pour laamu ngun ni sa sarsi ɓe ɓittinama ka lawol eɗa jogui kayti ka eɗa jogui kayti ma jogui kaytiji mum eyyi min jogui kaytiji mum men fof eyyi ko ɗo noon min andi kadi eyyi min yahayno Mali joni Mali natti yawde ko joni ko Sénégal min yata siko ndungu wano ndungu ni min heɓa Gambie ga seeɗa tan min wonta Gambie ga yer ndungu kun seeɗa
min natta yaade si ari ha nayi haari tigi ko jawɓe ɗum ko Sénégal misira tonin Tamba ko ni min yarata minen ko ni min yarata ko ni min ɗo kono hedde ka laamu kay modi ɗum ɗon tampere o ala hen tele masi men soodi min ari min naati min ƴetti kadi jami min naati min ƴetti laissez passer min aray ha ɗo hay fusi ala ɗuma probléme o ala ɗo affaire sécurité onon ɗo non ko honno woniri ɗo sécurité on ɗo ɓe addani men ɗo sécurité joni ɓen ɗo ɓe ala iwde ɗo ko ɗo ɓe woni hay goto ala kay ɓittinede ga alhamdulillah rabbil alamin no wi 20 a wonay ɗo ha a wonay ɗo a heɓata ga caɗele fi wano bandi on ngal Allah ɗum ɗon hiɓe waɗi sécurité e daral ngal moƴƴa noon rawanin noon ɗo noon wano sécurité rawanin noon heɓi ni duuɓi tati ɓe adday ɗo eyyi duuɓi tati ni ɓe adday ɗo laamu ngu wano nde juldeje ɗe garta ni ha ɗum yawta kono joni ko ɗo ɓe woni joni ɓe ari ɗo joni ko ɗo tum ɓe woni julde wona julde eyyi ɓe kadamal ɗo joni kon ɗo heɓanɗa ɗo client ji maɗi laaroɓe jon ɗo he hottele ɗo Fulɓe TV ɗo hara ko ɗum heɗon ɗo client ji amen ɗi minen komin torotoɓe ɓe arɓe sodana men par ce que min adday koɓe sooda min adday dammi min adday nayyi min tori client ni buyyo ar tawa men min yewta mo be ko woni artike mum heɓa hen eyyi par ce que leydi ndi meɗen welti e mayri meɗen woni e mayri meɗen ñamude meɗen yarde meɗen yahde min addoya ka leydi amen ɗo min waɗa haajuji amen ɗi kono affaire on no seeri de joni si min yeeyi beccugol ɗo min yaha toon no wuli de eyyi ko ɗon tumɓitini men seeɗa joni ɗo ko Fulɓe TV salminma ɗo ko honɗum heɗa ko wiɗa ɗo Fulɓe TV Fulɓe TV sina mi weltanike ɓe ayi Fulɓe TV no ɓe ardini e no ɓe woniri ni meɗen weltaniɓe saabu ɓe ittanayi men caɗele buy kala komin yewdi e maɓɓe aduna fof yeey ɗum hara meɗen welti e ɗum moƴƴa noon meɗen jarniɓe kadi caɗele ala e hedde gouvernement o caɗele amen ɗon ko woni wo ko yaha ara o ka yaha ara tun dal ko komi haal ɗo fof ayi yaha ara o ko ɗon probléme on woni eyyi ɗum noon ko ma on tigui waɗa yaha ara ɓay wowi accata sa heɓay ko ɗon sa faɗay ko ɗon a faami ka eyo ko ni way ok maɗa jarama awa jarama nani mi weltanike on buy eyyi mi weltanike on buy eyyi barka assalamu aleykum musidɗo waleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu ɗo indema nde min Abdoul Bari yes. Abdoul Bari ko Fulɓe TV hande arno ɗo daral ɗo am daral nayyi ɗo e baali ɗo e beyi ɗo hande ɓay andi julde suuma en nden sorry astafurlah julde donkini nden tabaski on battade to joni a yeeyi ko ɓuuri wadde important ɗo hande ko fi affaire lahiya on so yewɓe wawata hewtude ɗo kono harata heɓe abboto online ɓe daara condition ji ɗi ko honno ɗo woniri woɓɓe wiyay harayta no seeri woɓɓe wiya serani ɓe anda exactly ko honɗum woni honɗum so min arno hande ɗo min hewta ɗo pour min heɓa moɗon yewtere seeɗa haray onon ɗo ɓay wiɗon ko nayyi yewton ka yes min jeeta kay ok joni harayta on wara min haalna min condition deral ngal ɗo ko honno noon business mon woni yaade condition deral ngal ɗo probléme fof muɗum dal ko affaire oɗoni nayyi ɗi dal affaire kalis noon wonta probléme dal eyyi affaire kalis because ko ɗum waɗi wimami ko affaire kalis wonta probléme joni for exemple sa tottama 100,000 joni ngeɗo no jara 80,000 ngue joni ɗum ala e nder Gambia ɗo fayde ko beela puntana ɗum jahana ɗum leyɗe jahana ɗum another country siko Sénégal siko Mali ɗon tan min wawata yaha min suusa yaha Mauritanie joni noon Mali haare wanma toon min suusa toon yaha joni ko Sénégal tan joni ko jawdi Mali ndin immoto gara Mauritanie ɗin awr immoto ara Sénégal ɗo min immo min jaaha min yahana jawde Sénégal ɗe immotoɗe Mali ɓen ɗon Sénégal hutorta immotoɗe Sénégal minen ɗe min jaddoyta min gaddoyta ɗo min waɗa ɗum use ananma kono noon il faut min ƴetta dalasi o min ceeña ɗum seefa noon ala to ɗum dari hiɗum waɗi up and down sometime ɗum yaha ha heede 675 sometime ɗum wara ha 650 walla 65 eyyi ala to ɗum dari dal joni noon sa soroyma exemple ngeɗo joni for exemple 200 kilo nagge nge andantuma ta on 200 kilo ko yata e 170,000 sefa temedere capanɗe jeeɗiɗi sefa walla temedere capanɗe jeetati sefa joni an hono seyirta ɗum ɗon sensira ɗum ɗon e dalas ha yeeya hen keeɓa hen hunde a wawta because hande cok ko wonno sac cok sac saño ko
ko wonno $1,000 hande ko 1,007 eyi ɗum men cotta ɗum ɗo oɗon hono bo ɗi 50 uji gooƴi ko wonno 450 hande so wona itu 1,100 a heɓta ɗum anan ɗon oɗo hiɗum ɓeydi tan ananma joni waw defnelli kilo tew no yeeye 500 on haɗa andi sa sorema joni ko yata e 1 million CFA 200 example 200,000 CFA on ko $140,000 hewrata ɗo ananma o 100,000 oɗo 140,000 a wawata ɗum oɗo a wawata ɗum dal yeyde hen nagge yeeyangue han ha yalta e muɗum il faut perda hen 500 less than 500 ananma because bifte ko 600 ɗo yappa yak 500 on a wawata hen yeyde ɗum ha funta e muɗum aɗa noon joni sa yeyani ha keɓɗa hen profit a wawata wadde met a wawata yar yesso ko ɓawa tan hinga kibbitoɗa joni noon sa jonnama 100,000 ɗi 100,000 yan ɗi timmani oɗon nagge ɗum oɗon sa ñamma hen pasma ɗin e ko gue ñami hen sa calcule ma ɗum fof ko heede 80,000 heɗorta walla 85 walla 90 dal deñum e passe ɗi foof ananma joni sa addum ɗon noon sa wima haɗa yeeyaɗo gue ɗon 95 pour keɓa hen profit anene walla ala pour keɓa hen kalsma o punta hen on ko ɗum probléme ko ɗum woni probléme ɗo once light courant 2 jippinirde nde to constat 3 o hono bom o bohol ɓoyani ko asaɗo on tahi ɗum tampini men ɗo tabasi fo tabasi ndiyam mankanno ha hinga pertide mo nodda sar to walla nodda vétérinaire to ɓen walla men e tanki ndiyam addana men ndiyam ɗan heɓa nayyi ɗin heɓa ko yari hen ko so wona ɗum wawa on kono adi probléme o foof haali ɗo wona ruttugol ma ɓawa seeɗa yewtere ma e fostama wino affaire ɗo itta toon ɗi nayyi mum fayda ko Sénégal e Mali on cuusa yettade Mauritanie ko taki on suusa yettade Mauritanie ko taki men suusa yettade Mauritanie because ton hiɗum métiya ko weɓantama ko yaagol Mali ɗum weɓantanama yaagol Mauritanie ko weɓantama ko yaagol Sénégal ɗo ɗum weɓantama yaagol Mauritanie walla Mali kono hinga ko engage tan min mbatta to ɓuuri fo yombu to ɓurɗo yombu min andi min tañiɗi hen min keɓat hen hunde seeɗa min waɗa hen met to min jarta ananma si hawrum toon noon hiɗum jogui probléme min suusa toon ya because so waɗi imminoɓe jeeyi to Mali ɓe jetta toon kalis muɗum ala ko mbawi on noon joni siɗa jogoɗa kalis immoɗa ɗo yaaha ta haɗa welni kalis maɗa wona e mobile ɗum woni wona e kartal ɗum woni wona hay hunde welnoɗa ɗum ɗo jaaha bandiji no wawi ndiyam on ɗum waɗa chef dandugol ma wonkiki ɓuuri e heɓgol ɗo ko liggagol ko way noon mi soɓi dako ok sa min immoɗo ya Sénégal Gambie ɗo ala nayyi o wattu ɗo ala minen sina tako Dakar tan ko Diawɓe Casamance sina Casamance tan ko Mali sina no Mali waɗirni hare ko ɗiɗo ɗo min jogui ko min wawi yaha a haali ɗo affaire comme probléme ji seeɗa ɗo mbiɗa a haali ɗo affaire light light koni way tan no light ala ɗo ni no ɗe balɗe ɗo courant fuɗɗa ɓeyditeɗo ɗo seeɗa walla goɗɗum goyen ananma bohol ko ɗe balɗe ɗo min ɗo asana o bohol because ko minen wanno parnoɗo wadde cotise ha min yeehi to président o because min wi londe wotere nde bohol goto on wawa wadde saf vétérinaire on oɗon batoir to waɗa men saf nayi mummunteji amen ɗi wawa won because ko ɓe watta ko use ko minen ɓurtaɓe wadde use e dow ko ɓe watta ko use ndiyam eyyi so joni sécurité si ala sorry ɗam ɗo lampe si ala ɗo fof si laaɓani jemmaji ta ko probléme ta ko tahi ɗum niɓɓiti ɗum holnaki kono noon joni alhamdulillah courant ayi potowaji hay ɓe adduna ɗo poton sohla kono hay ɗen barke ɗo joni acci kuɓɓude tan joni ko courant général on da so ɗo fof huɓɓat ɗo huɓɓat e huɓɓat jemma wonde si courant ari kay huɓɓat kono ɗum waɗa setul noon foof jippinirde nde to kadi ayi jippinirde mi soɓi ko ton immorɗa dato haɗa andi ɗon kadi waɗa levul ɗon no fonno hebde concret directement ha kalluɗo mi soɓi dako ta otoji ɗi si arman ɗum wawi jippinde mummunteji ɗi wita no probléme kono a jippinat ɗon joni nagge maɗa gue heela ala ko mbawɗa hen nodda hen buuse ñawloma gue ɗum yoɓirama gue ɗum détail ɗum woyi yakkima jawdi ananma
woni ɗo jippirde eyi jippinirde ɗo donc hiɗum to woodi hen otoji goɗɗi ta hiɗum towani jippinirde nde woodi hen otoji goɗɗe noon ta si ɗe fuɗɗima wijade ta hiɗe duta keñkeñerdi ndi keewi eyi siko ndungu ta hiɗe duta ɗe dutata on noon ko ɗum probléme eyi ok so yewtere maɗa min nani a haali donc waɗi important ko waya tan waynoma sécurité e ɗum woni lampe ni lampe o sometime huɓɓa sometime huɓɓata te kadi ndiyam ɗam ko ɗe ɓoyani ko keɓɗum ɗum ɗo so ko wano last year honno mbaɗirnon ɗum manage ɗum ɗon last year ko no wirmami ni tan aɗa wimam ɗo si ndiyam manque ko président o darto nodda oɗon bettinari ɗo bettinari ɓen wallito men ndiyam addana men to looɗe ndiyam mi yarna hen mumumteji amen ɗi kon so wallema affaire yi ɗumani ɗon kadi comme business o ɓa mbiɗa joni nagge e séri business sa ala rowani ni hikka they are different no ɓeyditi no bete wona seeɗa because ko wonno hikka no ɓeydi no bete for exemple nges roni siko hawrun ko 50 nge jarta fenɗo mo time ɗo sa ittani 60 a wawata nge heeb an more than 10,000 ɓeyditima ɗum on noon foof ko seefa o waɗi ɗum eyi so ko ɗum keɓɗa halanda leydi kulle laamu ngu pour ɓe mballito on kulle laamu ngu kay ko affaire wallitegol men affaire jawdi bis kalis mi wawata ɗaɓɓude hen jawdi hewndi mi wawa neewi simin neewi ina wawi min ƴetti han on ɗon kadi mi wawi ɗum yeytoy si tabaski wonma walla korka yonma han mi wawi ɗum yeytude min keeɓa hen min daara hen simin calcule ma komi waɗi ko use e komin sodiri ko dal si hawru mu wawi funtu min yalti oɗon min jeeya ɗum min keeɓa hen kalisa men wawa hen min calcula fo e muɗum kadi min anda ko ɗum ɗo min totta kalis muɗum ta waw definitely hawru noon ɗum wawa yawtude hen ala ka neɗɗo wawa yawtu because sa newima hunde ko yata e lebbi ɗiɗi lebbi tati a yeyta ɗum less than sa sodma ɗum 40 a newirma ɗum ko yata e 30,000 wona 70 joni etiminta joni sa yeewi ɗon noon 70 ɗon hunde wonma ɗon nafa nga ko ligguiɗa because liggey ma on ta ɗum wat ala ko woni toon ɗon sa sodma nge 40 a faggirma nge 30 no foti jeeyange 75 walla 80 keeɓa hen paggotoɓe ɗo hen keeɓa hen ne because a nanggan gaynako eyi bisimilla ɗo honɗum keɓɗa ɗo ɗon kay sina kalis kay wawa wadde liggey business o hande hen 100 200 wawa ɗum wadde business about 500 1 million wawata ɗum wadde business eyi hande 200 ka wawa wadde business ɗum ko hono koye kolte ɗiɗi tan walla kolte tati keɓta e muɗum ɗi radjaji ɗo on noon haɗande ɗum wawa wadde business a ñamat a yarat a yoɓat luwas kala hunde a waɗat hen ino hajuji ma haɗa ɗum fof wawata ɗum wonde hawrude naggue wote he dako 200 sa ñamma hen a ñamma e nder kalis maɗa ko il faut keeɓa hen kalis kewɗo liggoto kalis seeɗa on ko hay défense ma on ɗum humnata hitande tan totteteɗa ɗum ta ɗum hummat hay yonta 2 months ta ɗum kumma because a ñamat e de ko about ndar o saku sañi ɗo joni 1007 joni sa ittum ɗum e nder oɗon inum anta hajuji ma ɗin keeɓaki ndar ɗo palat hande maaro ɗo hande ko ɓe yeyata ɗo ko ɓe yeyano roni ko 50 kono hikka ko 60 ɓe yeyata ɗo noon hiɗum samori because heede basen ni walla sénégal en ko 600 ɓe witama 600 noon hande ko 75 walla 80 caɗele ɗe keewi on woni probléme on tan woto wona hay hunde ok bisimilla ma joni ko ɗum keɓanɗa ɓe client ji ma wonɓe daroɓe ɗo ɓe hewtere ɗo hande o comme affaire ɓay nayyi muɗon ɗi gari ɗo kay ko womi tan wiide clienoɓe am ɓen clienoɓe kay dal waw definitely ɓe ganda ko wonno ko roni wona ɗum woni hikka eyi koɓe sonno ko roni wona ɗum ɓe sotta hikka wona noon e maɓe ɗum fuɗɗori wona minen noon kadi waɗ ɗum ko wattu muɗum tolni ɓeyi nangue yaltugue foof ko guel lilanta ananma ok affaire kilanoɓe ɓe waɗa soral kay
yoɓe ɗaɓɓu ko andantuma hiɓe wawi hebde hen hunta hen haajuji maɓe ɓe hunta hen ɓesgure maɓe hunta hen affaire leydi oɗon ballal leydi ngal dar on tan woni probléme toon kalis wita no sa ɗum ɗo joni 25000 a wawata hebde nge 30000 a wawata nge heb joni noon sa artuma a wima joni ko 25 ko anga wayruno ko 25 20000 sodete no joni a ardumi 22 hono nge yeeye fotti hono heɓirta nge a wawata nge heb ɗon noon sa addorani kalis hono heɓirta ɗum a wawata aya hay guertogal barkingam ɗeya balɗe mi yama Casamance toon itomi nagge nge Casamance to heede binjo nawn to kono guertogal ko landimi ɗon guertogal ko ɓeyi kam 2500 guertogal wota barke annabijo Muhammadu ko ɓeyino first time ko ɓe wino kam ko 3000 nagal guertogal mon ko kiloji sappo non ngal pesta about 4 kilo walla 5 kilo darmi taw mi calcule mi ɗum simi itun joni 2000 mi heɓa hen 4 kilo simi itun 2005 mi heɓa 5 kilo taw mi hinga hande tampinami toon hoorami yomi ar kam mi soda tan yettew on tan won probléme on wona ɗo tan noon ɗo so Gambie sa no samori e dow leyɗeji keɗɗitiɗɗe Gambie ɗo no samori no bete bon wona seeɗa for example si hawri ko 100% about 85% o fof ko Gambia ɓuuri samorde bisimilla jarama tigui ɗon mi nani yewtere ma no beti wona seeɗa laaɓi feewi Fulɓe TV salminanno on tan ko ɗum keɓɗa ɗo ko kalanɗa Fulɓe TV Fulɓe TV ko keɓmi hen ko kalanmi ɓe dal yalla okkir cellal once nawra ɗum liggey o yeeso ɓe ɓurta wadde courage gila e sukaɓeɓe ha e président o fo ɓurta hen wallodirde maɓɓodira ta ɓe teftaki wiya wi ko yakkat programme eyi min noon moɗo weltani on Fulɓe TV because hay last year woodi arnoɗo ɗo Fulɓe TV waɗi kam en interview onne gila nden o landino kam ko hoko wonno probléme e nder daral he wimi ko light e bohol e jippinirde to on probléme kono on alhamdulillah ko pullo hono mi haɗa tan arnoɗo ne tawi imam amen mo jooɗi ɗo eyi on noon moɗo weltani Fulɓe TV no bete wona seeɗa mo weltani programme maɓe yo Allah nawra ɗum yeeso okka cellal e balɗe o kanko woni artike meɗen kadi ya rabbal alamina ɓurɗe maɓɓodirde kadi ɓurten wallodirde nene eyi wassalam jarama maɗa iɗi lay komin musidɗo moɗon Oumar Balde caméraman o Abdoulaye Mballo aran noon hanɗo ɗo Abou ko ɗo teppiramen ɗo ko teppere jaam tan han o gandi tan ɓay gonga ɓeya julde mawde ɓatto te julde mawde si ɓatto han si ara hantitine wona hay ɓeɓe ɗum wani tan wona hay ɓeɓe beyi tan wona ɓeɓe yeeyoɓe bagage to ɗum woni gude ene goɗɗum ko fof watta busy neɗɗo fof neɗɗo ta heɓorani han noon gonga ɓe mbi min gara ɗo Abou Kawɗo min da ɗo min jewta ɗo he musidɓe meɗen arɗoɓe ɗo ɓe gandanta ko sodoɓe he yeeyoɓe ɗum wonno ko baali en e beyi en e finde julde ɗo ɓe gandat tan noon woɓɓe hen ɓe gandanta to ɓe gimmortoto e woɗɗi te woɓɓe to ɓe gandanta ɓe garat ɗo titine woɓɓe keɓat caɗele woɓɓe keɓat afiya noon kono he nder ɗum ɗon foof on gabboto min tan nenon hewɓen koɓe kalta ɗo inchallah e o men interview ɗo mo keɓeten ɗo on jarama Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten sayamin Fulɓe TV wari kam ɓamtawolde men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV tikkama ngam hanga hawta hoore men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV ɗandari ko nde welna ɓerɗe men Fulɓe TV wari to men golle Fulɓe TV teddino yitina tawa men